to e diwan bo walo kay ha tinki do e diwan département bo Dagana hodon gandi grève générale baddo to lesdi men Senegal hande le 18 janvier 2022 in hawre nyalam bo alarba do e diwan walo non wayni on ji route nationale 2 on jita hay auto goto mbo potten tiagal nde imi dende silvo pastoral won diwan wiidi ci ngori hato diwan wiindi old on jita hay goto e lawole on jita hay auto goto e lawole sabe dum ko grève générale baddo hande e der Senegal odon ngani non odo grève kam wadi effet ko mbar ko effet har ya plus de 10 km taw ayen hay auto goto ayen hay ko werla goto e dum non hodon gandi tiagal nde accident banno to cyclo hodon gandi lesdi Senegal be jetten kugal nogas tati tobbere ngam ustudi din non accident jin way non be en don dogno din werlaaj non be jahadane on don den non kugi tiagal dum kete hodon gandi essence kete gasoil o litre fuf ko pesde no nogas budi nogas dum sabi kete jomen werlaaj di kete hebi mettino e dum don ko lamu tegi ko Mohammed Nasrallah do diwan